Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe, enɗam siwol, on calminaama, on njuuraama. En calminii denndaangal hettiyankooɓe yeewtere men nde ngannduɗaa tawi ko yeewtere Tinndi Ciifti e Daari, tawi ko ɗo e enɗam siwol. Eɗen ngoni e ñalawma men mawbaare, 20 lewru yarkoma hitaande 2020. En ngartii e jokkude yeewtere nde, tawi ngonoɗen ko e nder deftere men, deftere Ndikkiri Joom Moolo, nde deftere Yero Dooro Jallo winndi. Yo welo yo Allah won e makko. En ngartii e jokkude, hannde noon ngaraten ko e ɗanle Hammadi. Tawi kadi ene yeewtana on yeewtere nde musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka. En calminii denndaangal hettiyankooɓe men heeriiɓe, tawi kadi ko weltortooɓe yeewtere Ndikkiri Joom Moolo e denndaangal pelle men WhatsApp ɗo mbaawi wonde kala e kuuɓal. Hammadi seekii ladde. Hammadi moyti yalti nanngi laawol, Ndikkiri Joom Moolo huudi ene yaha haa waari e caangol, ene heewi haa heewi pooli. O darii, o ndaari, o yii ndiyam ɗam no dumtortoo cuurki, Alla e majjam ɓuuɓde. O darii, omo miijoo, gite makko ene ñippii e ndiyam he. Hammadi woni e wiyde, eɗen moolii Joomiraaɗo e ɓuuɓol nde dabbunde hikka. Ɗam ɗo ndiyam, hay mo wari mi, waawaa memnude ɗam, waawaa memnude kam ɗam. Mi fayii ñallude ɗo, kono noon so wonaa naange nge dari e hoore, jaangol natti, mi ɓadotaako ɗam ni, saka noon taccude ɗam. Hammadi heɓi fonngo jooɗii, yaltini taasande mum e toƴƴande mum, ene toƴƴa, ene jaawina jardugal mum. Ndikkiri nooyni, meerni gite mum, ene fooɗa cuurki, ene duumtoo, omo ñuuña daande les. Omo jogori yimde, ndeke o falii daande tan, o leƴƴii mbaroodi ene soppinii e sara makko. O giddiri noon tan, o tappoyi e nder ndiyam. O muti, o ŋati jardugal makko, haa o suppitoyi ngoya fonngo. Omo foofira doole, omo lemo, ko delli fof o ɗenɗo. Nden o deeƴi, o ndaari jardugal makko ngal, e ngal heewi ndiyam, o feɗɗiti jaleede. O wi'i, "Haa, haa, boyngal mate kay abbantii." To wuro maɓɓe to, yimɓe pini subaka jiyaani Hammadi. Ɓe cikki ko tawoyɗo tokara makko Hammadi Garba wuro mumen. Heddi eɓe laakna Hammadi. Hammadi hami tekke mum haa cojji ɓenni. O ari haa o yetti e wuro ngo faanoo ngo. Omo heyɗi no feewi. Ari e ɓernde makko yo sooro haa o yiya galle mawɗo, o jippoo ɗoon. O yehi haa o yiyi galle mawɗo, keewɗo yimɓe. O seli, o jippii ɗoon. O salmini ɓe, o bismaa, o jooɗii. Joom galle o wii rewɓe galle ɓe, "Pewjanee koɗo o ko ñaami." Ko e welnde o ummii. Ndeen Hammadi nanii ndee ɗoo daande, o weltii, omo miijoo jooni ñaamde ara. Rewɓe ɓe ene njooɗii, ene njeewta, ndeke njejjitii feewnande Hammadi ñaamde, kono noon Hammadi kañum kam yejjitaani. Omo heppi ko ɓe ngaddata ñaamde. O jooɗii haa ɓooyi, o yiyaani hay huunde. O yiyaani, o nanaani. Rewɓe ɓe ndeke ko yejjitɓe addande mo ñaamde. Heddii omo miijoo holno foti siftinorde ɓe. O jooɗii, omo deƴƴi, kanko Hammadi, haa ɓooyi tan o feɗɗiti jaleede daande dow, kanko tan gooto. O jali haa yimɓe galle ɓe fof ndaari mo. O wi, "Ko woni ko njaatigi jalni?" O wi, "Pewjanee koɗo o ko ñaami." Ko e welnde ummi, ellee omo anndi ko mi keyɗuɗo. Rewɓe ɓe ɗeŋɗi ngoni e ñuumotirde. Ene mbiya, "En mbooraama. Ko o koɗo woni?" Hammadi arti, deƴƴi cel, jalaani, moosaani, ene wayno wonaa kañum, no wonaa kañum jalannoo ni. O woni e wonkinaade, omo dooyoo, yimɓe ene ndaara mo. Mawɗo debbo o wi, "Ee, koɗo am, a jaaraama, ko mi jejjinnooɗo banndam, ko mi jejjinnooɗo e bale en rewɓe, sabu enen nduka tan e dow hooram haa njejjinmi gollam fof." Hammadi jaabaaki mo, ene munkini. Debbo o ummi, fewjani Hammadi ñaamde, addani ndikkiri ñaami haa reedu muɗum heewi, heɓi les caali. Leli ene fawndiri koyɗe, ene ñuuña jimde muɗum. Ko Hammadi woni gaa ko fof, Hammadi ene laakne to wuro men, haa ɓe nani Hammadi ene woni gure goɗɗe, heddi yimɓe leydi ndi fof ene njala mo. Hammadi ene leli les caali haa juuloygol yoni. Ceerno ene ɗoon dabbi e nder galle he, ene wondi e almuɓe muɗum. Nden juma noddinaama tan, ceerno o ari e Hammadi. O wi, "Koɗo, ummo haa njuuloyen juma." Hammadi wi, "Juma?" Ceerno wi, "Eey." Hammadi wi, "Njehee toon, mi yaaforiima Allah, yo ɓuuɓ on, mi tampinta hooram ni e meere." Ceerno wi, "Ko woni? Aɗa selli?" Hammadi wi, "Mboɗo selli kay, mi tampinta hooram tan e meere. Sabu kala ko juma e juma, ko almaami muuɗata." Ceerno o jali, wi, "Mate juma ko ñaahu, saka ene jume?" Hammadi wi, "Wonaa ñaahu, kono ko heen ɓe njumata longere maɓɓe." Ceerno o anndi Hammadi wonaa juuloyoowo, o woppi ɗum, o juuloyi. Nden battaari deftaama, Hammadi renndinaama e almuɓɓe, ɓe njiirotiri, ɓe ngoppi mo. Hiraande kadi ari, o renndinaa e almuɓɓe, ɓe njiirotiri kadi, ɓe ngoppi mo. Hammadi fini dawi, ene felliti heen kadi ene wonta jippu e galle keewɗo yimɓe, saka noon galle ɗo ceerno jippinaa e muɗum. Omo yaha e laawol, omo haalda e hoore makko. O wi, "Miin, Samba Gela Jeegi e Seeku Umar Taal e Aamadu Sam Poolel e Sila Maka Yero Maama e Ham Boɗeejo e Hamma Alhuseyni Gaakoy, ɓee ɗoo fof ko taaniraaɓam. Gooto heen fof ko koɗo subaka joom wuro naange e hoore. Ɓe meeɗaani jaɓde jippaade e galleeji mawɗi ɗi. Ɗo ɓe ngadorii e wuro fof, ko ɗoon ɓe njippotoo. Miin e hooram hankadi ni, ko heddii heen ko, ko noon mbattanmi waɗde. Ɗo ngadoriimi fof, ko ɗoon njippotoomi." Hammadi ene yaha, ene fewja haa o yettii e wuro. O ari haa e galle gadano keɗɗo e laawol, o jippii ɗoon. O tawi ɗoon debbo gooto ene wondi e ɓinngel mum, ene ñawi ñaw, ñaw ngu ene wiyee mawba. Ñaw ngu heewi yande ko e entaaɓe, ñaw ngu seɗat ɓanndu joomum haa gasa. Heddoo hoore meere, so a yii joomum tan cikkataa ko tiggu, kono noon tawi ene waawi haalde. Ene anndi huunde fof. Ñaw ngu noon safrirtee ko kuudi ñiiwa wujee e ɓanndu he, tawa noon memataa hoore nde, sabu so memii hoore nde tan, nde ɓeydoto mawnude. Ndeen Hammadi naatii e galle he, debbo o ummi, salmini mo, addani mo ndiyam. Yehi jooɗtoyi haa ɓooyi, woni e wiyde, "Sammbam, aɗa tampi dey, kono muñu, mi ummoo, mi saggina bottaari, mbele koɗo men o ene wattoo heen. En nganndaa so tawii ko jiɗɗo hiirnude law." Debbo o arti, jooɗi. Kala debbo dewɗo ɗoon ene ƴoogoya yonngoo debbo o, walla mbiyen yonngoo mo daande. "E Kummba, jam weeti, no Sammba ma waɗde e ɓanndu?" Kummba ummo, tolnoo joomum e lemlemol galle, eɓe kaala ko gasata. So oon debbo ɓennii tan, tawa kadi debbo goɗɗo ari, ɓe njokka calminaali e yeewtere. Debbo o woniri noon haa bottaaje njonti defteede, kañum sagginaani tawo bottaari. Ne haala tan ko gasata, tawi noon Hammadi ene tampi, ene heyɗi no feewi. Ene heppa ko debbo o gasnata e haalullaaji mum ɗi, ara sagginan ɗum bottaari. Ndikiri ene lelnoo, ummi jooɗi, woni e dirmaade daande dow. O ummi, o dari. Ɗum fof dey ko mbele debbo o e yiya mo, ara saggina bottaari defta law. Debbo o wi, "E bandam gorko, a wiyat aɗa hiirnane?" Hammadi wi, "Ko ɗum dey njiɗmi, so Joomiraaɗo newni." Debbo o wi, "Ɗum kay waɗetaake. Neɗɗo kay ñallata e galle, hiirna tawi wattaaki." Hammadi heɓiri wi mo, "Hay so ndi defaaka." Debbo o wi, "Jooɗo, mbiɗo mi saggina jooni. Kadi Jooni ko law. Wuro ngo paaɗaa ngo woɗɗaani. Hammadi arti jooɗi. Debbo o arti, jokki yeewtere mum ene haala, haalullaaji ɗi ngasata. Hammadi jooɗi kadi haa tampi, yiyaani fayande ene jonngi. O ummi kadi, o ɗojji, o dirmi daande dow, haa debbo o ndaari mo. O dari, o fiili wudere makko e hoore, o fooɗi paɗe makko e papsol makko, o ƴetti cawgel makko. Debbo o wi, "Mi seenni joomam, a yahataa ma ngottoɗaa." Debbo o ummi, ari jaɓi cawgel makko joƴƴini, o ƴetti paynel tokosel, o laawi, o lawƴi, o waɗi heen ndiyam, o jonngi, o laawi heen ceŋlon seeɗa. Debbo o ƴetti ƴoogirgal mum, wi, "Mboɗo yaha ɗo ɓunndu ɗo, mi ƴoogoya, mi ara jooni." Hammadi jooɗii haa ɓooyi, ari e ɓernde mum, "Miin kam, holko njooɗiimi ɗo henne e dow mum? Mbar wonaa ngel ɗo paynel boto boto oɗo debbo hirndirta mi ɗo henne? Muño mi ƴeewa ko jonngi ɗo ko." O darii, o limi so debbo o araani. Ndeen o limi mo, o yiyaani debbo o ene ara. O tiimi e payanel, o hippiti, o yuurni, o waɗi heen feɗeendu makko, o loɓɓi, o moosi. O wi, "Mare ko tundaram o defanta mi ɗo henne?" Eɗen mooli Joomiraaɗo. Ɗum ko bottaari. Miin kay ngel payanel boto boto hiirnata kam ɗo henne e meere. Yo ar mboɗo yaha, yo ar mboɗo yaha laawol am. Mi hirna jooni jooni. O hippi payanel. O arti o jooɗi, omo fadi haa debbo o ara. O jooɗi seeɗa tan, ari e ɓernde makko yo ummo, o ɓeydoya e payanel he ceŋle, mbele ma o wattu hawa haara, o hiirda. O rutti kadi e payanel he, o dari, o limi to, o yiyaani, o limi ga, o yiyaani hay gooto. O yonngi caali, o yowti ceŋle, o soori e payanel, o heñi, o dunci, o arti, o heɓti jonnde makko, o jooɗi, o foti fulla e faayiida, omo fiili bugowol makko, omo amna koyngal, ene wayno alaa ko waɗi. Ndeke Hammadi annda cukalel ene waawi haalde, kono tan ndeke yo ndeke cukalel engel deƴƴi tan, engel ndaara ko Hammadi waɗata ko fof, engel heɗi ko Hammadi haalata ko fof, engel fadi haa neene maggel ara, ngel haalan ɗum ko koɗo o waɗi ko. Ndeen neene maggel ari tan, ngel wi, "Neene, koɗo o ɓeydi ceŋle e fayande ma he." Tan Hammadi ƴeŋɗi, wi, "Eɗen mooli Joomiraaɗo. Mbele ɓiyo o ene waawi haalde?" Debbo o ari, yuurni fayande, wi, "Sammbam, aan dey ka ñawɗo, kono noon a haali goonga. Nde fayande kay, ko nde ɓeydaani ceŋle. E muño mi addoya ɗo heen ñorgo mi ara jooni." Nden debbo o yehi tan, Hammadi yecciti e cukalel, wi, "Aan ngel koy ka paggorgel gacce koy, mbele ko ni mbaɗa henne welde ɗemngal? Mi woodi so wonaano hulde yimɓe ɓe henne mi jokkitten ɗo henne. Mi fiima ɗo henne sawru wooturu maaya pak, mi doga mi yaha laawol am." O woni e weeraade sawru makko. O wi, "Ñaw, aɗa hersinami. Jooni mi jokkin ma ɗo." Cukalel ngel huli, woni e wayde. Hammadi wi, "Woyi heege yo bone waɗi. Deƴƴu, deƴƴu, deƴƴu. Mi fiyataama." O deƴƴini cukalel. Hammadi heɓti jonnde muɗum jooɗi. Cukalel deƴƴi haa neene muɗum arti. Ngel wi, "Neene, koɗo o ƴetti sawru mum wi ene wara mi." Ngel haalti kala ko Hammadi haalnoo ko fof. Debbo o wi, "E koɗo, ko renndin ma e ɓiyam o?" Nde o joofnata naamndal makko, tawi Hammadi ummiima dariima, wi, "E njaatigi, mi hiirdi." O ƴetti cawgel makko. Debbo o wi, "Banam gorko, ar gaay annene, ar gaay, ɗum kay waɗetaake. Neɗɗo ñallata e galle hiirda, tawi wattaaki. Mi defti, mbiɗo mi rotta jooni. Ar gaay, ar wattu." Hammadi wi, "Jooni kay, mi hiirdat tan. Mi maayi paɗgol. Mi hiirnata ɗo henne ɗo, mi hiirnata ɗo henne hooram e meere, sabu paynel gusi." Heddi hankadi ndikkiri ene ŋuno, ene wiya, "Ndefu gosi gasata, so gasi nafata, Ene wuli welaani, ko seeɗa deftetaake. O fokkiti, o fayi damal galle, debbo o noddi mo. Ene wiya, "Koɗo ar gaay, mi defti." Hammadi yecciri, wi, "Mi araani, sa defti yar." Debbo o wi, "Ko ni njaarata? Hunuko ɓolo." Hammadi wi, "Ii, so ɗum welaani ma ar fusko." Debbo o wi, "Alaa fusondireede, kunude kay tawaani mi." Ndeen Hammadi yehi joftoyi wuro ene wiyee Waasetaake. O ari o jippi e galle, joom galle o ko cimmotooɗo, hawri simme ene gasi e wuro hee fof. Njaatige o ene duuda simme haa yeeso mum fof ene ɓuuti. Aduna o ene niɓɓiɗiri ɗum ngam duudeede. Hammadi ene miiji waalde ɗoon, so finii dawa. O naamndi njaatige makko o so wuro wonngo yeeso makko ngo ene woɗɗi. Njaatige o wi, "Wooro, engo woɗɗi no feewi." Allah e njaatige o noon duudeede simme, omo haaɓi hay naamndeede. Hammadi wi, "So mi hiirtiima ɗo henne haa reedam ndu wi ñoƴ. Mi haccitiima ɗo henne haa reedam ndu wi ñoƴ. Mi dadiima poftolamgol. So mi dawii ɗo henne, mboɗo waawi joftoyde toon ne?" Njaatige o wi mo, "Aan kam aɗa addori ko ñoƴata ɗo ko ne?" Yimɓe ɓe njaɗi no feewi. Hammadi seki, o sekani njaatige makko e konngol woni ngol jaabii mo ngol. Heddi omo ŋuno. O njaatige koy ko jaasɗo koy. O noon alaa e sago mi seknoroo ɗum. Mi yaltina simmam o, mi simmo e yeeso makko, so ñaagiima min mi salo. Hammadi haɓɓiti bata mum simme, loowi jardugal mum haa heewi, woni e jaawinde. Omo fooɗira doole, cuurki ene duumto, ndikkiri ene jala, ene wutta cuurki dow. Njaatige o jooɗii ene ndaara mo haa ɓooyi, felliti ñaagaade koɗo mum simminande. O wi, "Ee koɗo, alaa ko neɗɗo ɓurori banndum simmina ɗum heen?" Hammadi wi, "Ko mbiɗa njaati?" Njaatige o wi, "A heddoraaka simmi cimminaami heen." Hammadi wi, "Heddaniimi ɗo ko simminande wootere. Ndeen ko so mi hiirtiima haa reedam ndu henne wi ñoƴ, mi simmoo ɗum." Njaatige o seki tan deƴƴiri noon, haa hiraande defta moyti, naatoyi nder suudu mum, hiirti hiraande muuɗum, arti heɓi hakkunde galle, hiiri yeewtude. Hammadi ene fadi hiraande haa jenngi. Hammadi yiyaani hiraande, yimɓe puɗɗiima lelaade, Hammadi yiyaani hay huunde. O anndi njaatige o henne ko tikkuɗo, hiirtiima hiraande muuɗum, woppiimo. O yiɗi welnitaade njaatige makko, mbele omo hiirtoo, woto waaldude e heege nge o ñaldunoo nge. O noddi njaatige o, o wi, "Ee njaatige, ee njaatige." Njaatige o nootiima, wi, "Mi nootimaama koɗam." Hammadi wi, "Ar peccen simmande am nde, ar peccen simmande am heddiinde nde." Njaatige o wi, ene seknoroo mo, wi mo, "A jaaraama koɗam. Moftu haa kiirtuɗaa, cimmoɗaa simmande ma." Hammadi arti deƴƴi, anndi njaatige o kiirtiiɗo hiraande muuɗum, woppii ɗum. Njaatige o ene ɓeydoo seknoraade Hammadi. O wi, "Jooni kay njiɗmi tan koko lammi mi cuftoro." O noddi joom suudu makko, "Penda, addanam haako seeɗa mi tuftoro." Hammadi ene lelnoo, ene deƴƴi tan, feƴƴiti jaleeɗe, daande dow. O wi, "Ee njaatige, mbare aan kam ko kooce kiirtiɗaa?" Eɗen mooli mbajjiri joom baawɗe. Ko njaatige ñaari hiraande. Ko woni ko njaatige ñaari hiraande? Allah seerni kiraaɗe, ɗum de jiidaa e kiraaɗe nganndumi ɗe. Ɗoon tan njaatige o laawi. Wi, "Aan koy koɗo ka bonɗo needi koy. Ɗo ko gallam de. So mi yiɗi mi hiirto heen cekkiri, mi tuftoro kaata. Aan ko wondi ma heen? Jooni njalta gallam." Hammadi wi, "Njaatige, woto tampinam haala. Min ɗo waale saɗaani mi. Min ko ngeɗu jamfiimi nde jippiimi e galle ma. So wonaano bone ngeɗu, mi jippotaako ɗo. Njaari Giddi ƴetti sawru, girbi Hammadi. Yimɓe nanngi ɗum, heddi njaatigi ene duuɗo, ene fooɗo, yo woppi fiya Hammadi. Ndikkiri moyti, ƴetti cawgel mum, dogi yalti galle, o rewi laawol faade nder wuro. O ari haa e jakka, o heɓi ɗoon, o jooɗi e niɓɓere. Tawi jenngi, yimɓe puɗɗiima lelaade. O jooɗi, omo miijo, ɓernde makko metti sabu boneeji ɗi o hawrata e laawol ngol ɗi. Omo miijo haa ɓooyi, o ƴetti moolo makko, o woni e hoɗde, omo yima wuro maɓɓe, o wi'i: "Ɓernde hooti sahetaake, leydi toɓateedi ene uura, leydi nganndumi ngoowaami. So mi tikkii mi tefiri gaay, leydi yiɗɓe e yontaaɓe, leydi nguura e weytaare, ngenndi jolɓe e ñaaƴooɓe, yo Allah nawtam sahetaake, mbeldi jaaƴe sooya yurmeende. Darii e tule tiimi e ɗee ciibe, duballeeje ceenal e dinndeeje, gural bewɓe ñaaƴo e yontaaɓe. Cure hoɓɓe nduuse yontaaɓe, ɗo pucci nguuri peɗane boɓi kodde, caalli kosam njuppe nder maayo. Ngara njiɗa koota aɗa manta, wona jimɗi, noon tigi ɗum woniri." Nde tawnoo Hammadi ko belɗo daande haa ɓurti. Ndeen o yimi, daande nde finnini wuro ngo. Rewɓe e worɓe fof pini, keɓi e damuɗe cuuɗi mumen, njooɗi ene keɗoo daande yimoore nde. Ɓe nganndi jimoowo o kam ko koɗo, sabu ɓe keɓtinaani daande nde. Heddi surgaaji ene ngarda gooto gooto haa dingiral ngal heewi. Arɓe heɗaade Ndikkiri Joom Moolo. Allah jaaraama, on njaaraama. Yo Allah hokku en taweere yontere aroore, hokka en wuurde e wuurdeede, sellude e sellireede, haa ngarten kadi e jokkude yeewtere meɗen, tawi ko e nder deftere Ndikkiri Joom Moolo, deftere Yero Dooro Jallo. En ñaagii banndiraaɓe kala kadi ko waɗi heen pergitte, eɗen ñaagoo heen yaafuya nde tawnoo neɗɗo timmaani. Kala kadi ko ŋakki heen, banndiraaɓe timmitina en ɗum. Allah jaaraama, on njaaraama. Ko musidɗo mon Mouhamadoul Mansour Ka, yo Allah hokku en waalde e jam haa yontere aroore.